En puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sabaabu men woodeede o duniyaa. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere. Feeñay ɓataake binndaaɗo njaslaari 30 seeɗto hitaande 2025. Ɓataake men faati koye nguurndam galleeji ɗi. Alhamdulillah, en njetti Joomi men, tagɗo en. En njuule Annabi men tedduɗo. Ene waɗɗi en enen kala juulde e makko. Ene waɗɗi e men yettude Joomi men, dokkuɗo mo ɗoyngol, pinɗaaɗo selli, no pinirɗa kala, yettu Allah. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama du'aaw, min nduwanimaama. No keewɗen waɗde kala alarba. So arde men e nguurndam galleeji ɗi. Nde tawnoo galleeji ɗi fotaani deƴƴeede, foti ko haaleede. Aɗa anndi, mboɗa anndi, enen fof eɗen nganndi. Nde tawnoo nguurndam men ko nguurndam koddigal e nder galleeji. Joom suudam, joom suudu ma, joom suudu oya, joom suudu o, miñam, mawnam, baabam, neenam, baaɗam en fof nani. Teene kamɓe kala ɓe ngonaani haa ɓe needi ngootiri. Ɓe ngonaa jikkuuji gooti. Ɓe ngonaa ɓerɗe goote. Ko ɓe mbadda e galleeji ɗi. Kadi ɓe ngonaa yiɗondirɓe. Kadi ɓe ngonaa waawondirɓe kamɓe fof. Ko ɓe mbedda e galleeji he. Ko ɓe ndendi barme, ndendi loonde, ndendi fawru, ndendi dépasse, ndendi ko ɓuri heewde. Kono kadi ko ɓe kala ndendi bone. Ɓe pecce jam, ɓe ndenda kadi bone. Ko ɗum woni e galleeji ɗi wona. Ɗum noon ɓayde ko ɗum woni e galleeji ɗi, en tampata haal, sabu eɗen calmina Baaba Yahya Dem wiyanno, so a ƴetti lonngere ɓakkere a weddiima e ɓalal, so a madde, kono ma dañ ko heddi, ko heddi ko ɗum woni ko nanata ko. Ko nanata ko, Allah walla ɗum waylo. En calminii ɗo henna denndaangal Wuddurnaaɓe kala, kono en calminii Neene Mariama Ba, yo Allah yoɓe moƴƴere, teddungal ma, moƴƴere ma, newaare ma, cuusal ma, caasal ma, e ngo duuso ngo duusata o debbo pullo mawɗo, baɗɗo faayiida, korsuɗo, joom jam, Hor sifaati, mi salminiima. Mbiɗo ñaagi Allah yo duso ngo ɓooy, sabu yiide ma ene ɓeyda. Won neɗɗo mo njiyata aɗa ɓeydo, won mo njiyata aɗa usto. Kala mo njiyata noon aɗa usto, reento ɗum. Kala mo njiyata aɗa ɓeydo, nangto e mum. Kala mo keɗotoɗa aɗa usto to bannge Allah, to bannge moƴƴere, to bannge yonteede, to bannge faayidagal, to bannge timmal, nannge mum. Kala mo njiyata aɗa usto to bannge neɗɗaagal, haala mbonka woni hakkunde mon, tikke woni hakkunde mon, ñiŋooje woni hakkunde mon, walla kala neɗɗo mo njiiɗa ko ñohore woni hakkunde mooɗon, ko kirtidde yimɓe woni hakkunde mooɗon. Kala kene usta neɗɗaagu ma, ne usta hakkunde ma e Allah, ne ustuma sa nananaama ɗum, reento on. Ne weeɓi. Ene weeɓi. Mboɗo hiiroya galle mon, walla mboɗo ñalloya galle mon, walla mboɗo weetoya galle mon, walla eɗen njaada jeere, walla eɗen ngondi. Kono so en njiindiri tan, ko ustude kaari en, ko ñiŋde kaari en, ko bonnidde kaari en, ko geɗe bonɗe tan kaalten, ngonɗen ko ustaade, reento woppu. So en njiindiri, koko nafan ma, ko nafata mi, ko ɓeydan ma, ko ɓeydata mi, faade Allah, faade moƴƴere, faade cellal, faade neɗɗaagu, faade ɓesngu, ɗum tan woni ko kaalaten, nangto e on. An kay a dañi ordonnance. Docteur bonɗo e docteur moƴƴo nani. An noon suɓanto hoore ma. Neɗɗo fof ne waawi ñaawde hoore mum. Mbele ko mi moƴƴo walla ko mi bonɗo? Ƴeew no mbaɗa. Ƴeew ko kaalata ko, ƴeewa ɓe kaaldata ɓe. Ma waaw ɓedde hoore ma. Ɓe kaaldanmi ɓe, ɓe njooɗotoon ɓe, ko min kaalata ko, ñaawa hoore ma. O ga bannge, ɓe kaaldanmi ɓe, ɓe njeewtidanmi ɓe, ɓe njaadanmi ɓe, ko min kaalata ko, mi ƴeewa ɓedde hooram. Moni fof ne anndi ɗo ɓeydoto e ko ɓeydata ɗum. Wonɗo cikkata sa haali e neɗɗo ko boni ne ɓeyduma, woni ko ustude ma. E kala bannge, ustuma to bannge neɗɗaagal, ustuma to bannge arsike, ustuma to bannge cellal, ustuma to bannge mbaadi, ustuma to bannge annoora, ustuma to bannge Allah, ustuma to bannge yimɓe e yimɓe e yimɓe e yimɓe kala. Neɗɗo yo jaɓ ɓeydaade, woto jaɓ ustaade. Neɗɗo yo jaɓ ɓeydaade, woto jaɓ ustaade. Ɗum noon horsi faati debbo pullo moƴƴo mawɗo, jimmiyaajo laaɓɗo reedu mo alaa keeriigi. Yo dusu ngo ɓooy, joddaade e ma ko ɓeydaare. Ɓeydaare mawnde kay. En calmini denndaangal lappol palol Daande Maayo kala, hay gooto en ɗaccaani. Teenti noon e Somonanaaɓe, yimɓe moƴƴuɓe, tedduɓe, laaɓɓe deedi, juulɓe, yiɗɓe koye mumen, ɓe ngalaa haaju e ko nafata ɗumen. Kamɓe fof ko ɓe neɗɗo gooto, neɗɗo gooto. Ɗum tagi so hiiri, henndu ɓuumndu, waandu no lati, ene wifa e wuro he, ko Allah tan anndi. Njehee ƴeewoyon jiɗɗo fof. Mbiɗen nguurndam galleeji ɗi, alay sago haale. Kono hannde yeewtere men to bannge dewle, njiɗɗen nayoraade seeɗa ko to bannge dewle enɗam. Sabu en layde heewɓe, en njeewtide heewɓe. Gila to worɓe resɓe e enɗam, e rewɓe resaaɓe e nder enɗam, teenti noon enɗam ɓurɗam ɓattaade ɗam. Kala heen biiɗo alhamdulillah, ko ɓuri heewde ko wuuri ko ñamako. Ene wona gorko, ene wona debbo. Hade min yetta ɗon seeɗa, mi haalɗo rafi gooto hannde mo ɓurmi teskaade to bannge rewɓe ɓe, e to bannge worɓe ɓe. Taw koye rafiiji gonɗi e nder dewle ɗe. Rafi haaɓre ene yilli dewle ɗe ɗi dumunnaaji kala. Rafi haaɓre. Aɗa yiya debbo noon e dewgal, omo haaɓi. Omo haaɓi kamndam ɓurtu. O haaɓa ɓernde ƴera, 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 o haaɓa. Oɗon kandu ko wadda. Oɗon kandu ko haamni mo. O haaɓa haa o ronka ñaamde. O haaɓa haa o ronka wonde e suudu makko. O haaɓa haa o yiɗa yaade. Yiɗa tan ko yah. Yo hoccu bagage makko yah. Oɗon nganndi kaali mon, hefto mon wona ko ɓuri heewde mon. En njewtide e rewɓe heewɓe kolliti oɗo ñaw o sahani yilliɓe. Hatta joomum ne jogii ɓesngu mum de. Kono haaɓa, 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 haa jarno wiide ne yaha bolol mum. Haaɓre nde noon, en njewtidi e ko heewi. Oɗon nganndi ɓernde ene mawna. Ɓernde e seyɗaane, so mbatti yaadude tan, jooni haaɓre heewnde watta yillaade ma. Seyɗaane ne yiɗi ɓattaade ɓernde. Allah kadi hoɗata koye ɓernde. Allah yiɗi hoɗde koye ɓernde. Seyɗaane yiɗi heɓde ko ɓernde. Sabu Allah kala ko yiɗi e neɗɗo o, seyɗaane ne wahala yidda wattude ɗum neɗɗo goɗɗo ngam yidde dañde fedde. Sa yiɗa jeyeede e fedde seyɗaane, reento seyɗaane mema ɓernde ma, gila to sikki sakkaaji, mawninde ɓernde ma e geɗe aduna, yinnude ma wone geɗe. Ayi, njiɗa huunde, walla kaɗeɗa huunde, won yimɓe ne ngoni so ɓe kaɗaama huunde tan, ɓe tikkat e nder maɓɓe haa tikkere wonda ɓe haaɓre, ɓe njiɗa haɗeede huunde. Won yimɓe cikkat huunde fota ko yo wel tan, kala ko wiye ayi, ala, wona noon. Haaɓre so fuɗɗiima arde e ma, ruttin hoore ma kala e Allah. Salo ɓanndu ma ndu tedda, sala ngaameela jooɗo e dow ma, sala sikkitaade, sala jogaade sikki sakka, sala jogaade miijooji puyɗi, sala jogaade miijooji bonɗi, salo miijooji bonɗi njillo e ma, sabu ko seyɗaane o woni e yillaade e ma. Seyɗaane so yilliima ɓernde ma, haa watti oornude ɓernde ma, sa renaaki jooni njoftina bone. Ɗo, moni kala ne foti janngude o darsu haa tiiɗa, winnda, winnda momo ɗum, walla winnda loota, walla winnda yara ɗum. Mbele Allah ne dannda ɗum nde seyɗaane memata ɓernde mum. Warde neɗɗo ko seyɗaane memde ɓernde. Fiide neɗɗo haa maaya gaaño ko seyɗaane memde ɓernde. Seyɗaane so memi ɓernde ma, saɗa fiya, wiyata ko ɓeydu, ɓeydu, ngona e ɓeydu, te aɗa anndi kay ko piyata ko aɗana gaaña, kono aɗa ɓeyda. Ƴatto, ƴatto, duk, duk, haal ko boni, haal ko boni. Aɗa, seyɗaane ne ɓeyda memde ɓernde ma nde. Aɗa ɓeydo laawaade, aɗa haange. Kono wallahi so tawi caméra faama ma saanga ne mbaɗa noon. Yehi haa ɗum ɓenni, a fawtanaama o bannda, a laari, a tawi no mbaanoɗaa ni. A anndat ne soofi dey. Sabu seyɗaane memima no feewi. Moni fof noon ene foti rentaade nde seyɗaane memata ɗum. Alhamdulillah, neɗɗo yo ñaago Allah tan woto seyɗaane mem ɓernde mum. Seyɗaane so memi ɓernde ma tan a dañi bone. Aɗa waawi gollude ko boni ñande, ko moƴƴi ñande kala, bonna ɗum jooni jooni. Te won yimɓe ne ngoodi, aɓe mbaawi gollude ko moƴƴi, kono kala ñande ɗum heftiiɓe, ɓe bonna haala. So yiɗi ko yiɗi fof yo won, yo wondaaka sama fuu. Allahu akbar. O haangaama, ngol konngol kala ɗe ngol ari, gasi. Ko yiɗi fof yo won, mi wondaaka. So yiɗi mi naata jeynge, so yiɗi mi daña bone, so yiɗi nanngam. Seyɗaane memii mo. So yiɗi yo maayi, so yiɗi yo daj, konnguɗi bonɗi, piya ɓiye mbiya ka so yiɗi yo maayi. Teni so goɗɗo fiima tan jooni jooni karmondiron. Ko seyɗaane memi ɓernde ma. Neɗɗo yo salo seyɗaane mema ɓernde mum. Caloɗen seyɗaane mema ɓernde men. Seyɗaane alaa ko yiɗi e men so wonaa bonnude laabi men moƴƴi. Seyɗaane alaa ko yiɗi so wonaa bonnude koddigal men. Seyɗaane o noon alaa ko yiɗi so wonaa bonnude dewle men. Alaa ko yiɗi so wonaa bonnude koye men. O bonna hakkunde men, o daña sago makko. Omo wona neɗɗo noon, omo futtinma gite, omo dari, omo ndaarma. Taw ko o naatta e ma haa keewa. O seyɗaane yimɓe gannduɗo mo, o ɓuri bonde yimɓe fof. O ɓuri bonde seyɗaneeji fof, ko o woni mo kaalde mo mon ɗon yeeso ma ɗo. Salo seyɗaane o neɗɗo naata e ɓernde ma. Salo aan gonɗo e dewgal ma moƴƴal, seyɗaane bonɗo o mo alaa dewgal moƴƴal, mo ñaamata so wonaa yiima, wuppata so wonaa dokka ɗum saabunde, bonna dewgal ma, salo ɗum. Salo o seyɗaane. Ene fenan ma tan jamma e ñalawma. Ne haalan ma nawle o, ƴeeke o, fesiraaɗo ma o, ese o, nanngam o, kaari o, waddu ma, waddu ma, haa waddu ma e worɓe jananɓe ni, naw ma haa kala ko wiima ɗon. So yehi, ko ɗo wiima ko ɓuri bonde. Mo alaa nguurndam, woto bonnu nguurndam ma. Moni kala yo nanngu ɗemngal mum e ɗe dewle janane suro. Ngacce joom en dewle kaala dewle mumen. Woto corte e dewle janane. Kala ngal bonnuɗa, aɗa rutti aɗa muurno, walla aɗa fii laafa ma. A dañi haaju. A dañi haaju. Sa woni sababu ɗemngal ma addude hare e nder dewgal ha ceergal yani hen, a dañi haaju. Kono hande wonno yimɓe ɓe, goofi Allah natti ƴenƴinde ɓerɗe, hatta ɓe yar, hatta ɓe ñaam, hatta ɓe ñaanto, hatta ɓe wadde haydara. Ko ala. A fiɓani mbuuɗu tan ɗon ka ɗanade. A murtan ñañña tan e kaari tan ɗon ka ɗanade. Kono ala, a watta goofol, walla natta e bonande, walla ɗemngal ma a nannata ɗum ɗo boni tan, ha donc ala. Ha ɗon ka ɗanade, ala. Goofol Allah natti hadde men ɗanade. Hay goto men wayanta hande ko bonniri ɗemngal mum, walla ko bonniri jungo mum. Ɗum noon ko bone. Ɓerɗe so ngari ha ɗon, ɗe joorat. Ɗe joorat, sabu alay sago yoorat. Leydi ndi ne yoori, ladde nde ne yoori, leɗɗe ɗe ne njoori, ñaamde nde ne yoori, ɓalli ɗi ne njoori, koɗorɗe ɗe ne njoori. Holko sabata ko ɓerɗe joorat? Alay sago ɗe joorat. Ɓerɗe kecciɗani. Nde neɗɗo woyi fof ko jiiɗo maayiɗo. Nde neɗɗo woyi fof tan ko baamum walla yumum walla ɓiyum walla ɓatti ɗum maayi. Nde ngoyiɗa fof tan ka maayiraɗo. Hein? Ko ciibtaali tan, ŋorɓaali tan, ɓiiñaali tan, kirtikaaji tan, ñohde tan, bonande tan, yo ɓernde yoorde. Neɗɗo kay yorta ɓernde ha ɓura no musidɗo men Ceerno Seyni Kane wiyata ni. Giyal yuuma gitta ƴakka ngal ha ɗigga kukita. Allahu akbar. Banda men, ƴewɗen ɓernde men nde. Allah yiɗi ko ɓernde. Allah hoɗata koye ɓernde. Seyɗane yiɗi ko ɓernde. Seyɗane hoɗata koye ɓernde. Ɓernde ma bona yoora ha giyal e hoore mum so wiima, nanga giyal ngal, ƴakka ngal ha ɗigga. Te so ƴakka ƴakki kala ngal ɓernde. Nanga mbaalu walla mbeewa piya ɗum sawre koyngal ha hela. Daaba. Ɗum ko animal tan. Ko bahima woni ɗon. Anda haydara. Ko muman tewel. An dokkaɗo ɗemngal aɗa haala o, hande muman tewel ngel ɓurma. Sabu holɗum? Sabu ɓernde ma nde. Ƴeewen taktade koye men no moƴƴi. Allah walla en. En keɓi ɓatakuji kewɗi to banggue dewle enɗam. En meeɗino wadde hen yewtere yanji. Mbiɗen e hey men bandam en. So en gandi eɗen mbawi rende dewle ɗe e enɗam ɗam, jokken dewle enɗam. So en gandi en mbawa, goppen dewle enɗam. So joomen jiɗodiri noon, jiɗodiri ha ɓurti, kamɓe hen toon de. Kono ndenen enɗam ɗam. Ndenen enɗam ɗam. Hande ne tiiɗi e enɗam ɗam ngarata, tawa suka debbo o ene resa e ɗam ɗo enɗam. Oɗo suka gorko mo resi e ɗam ɗo enɗam, tawa ɓe belti ɗum wodani. Enɗam ɗam weldani. Suka debbo o, soit ko babiraɗo tan ngati ha tiiɗi, waɗi ɗon, woto wiyete kañum bonni dewgal ɓiyum. Sabu hay goto yiɗa wiyete kañum bonni dewgal ɓiyum. Hay goto yiɗa. Hay goto e men yiɗa wiyede kañum jeeyi sababu dewgal bonde. Suka debbo ara wullito, wullito ha ɗeɓa mayde. Ko tindante, ko tindi e daari, tindi e daari, tindi e daari. Holko wattinto wiyede, a, sa yiɗi yaltude hen ko an yaltinde hoore ma. Sa yiɗi yaltude hen ko an tan yaltinde hoore ma. Hay goto haalata e dewgal ma. Minen min kalta hen dey, te ko enen mbanno. Ko enen jooɗino mbaɗɗen. Ko enɗam nde ñaagondirɗen nde gaskinɗen. Kaari kay e kaari njiidi, kaari e kaari njiidi. Ene foti wonde mbaɗɗen, belnuɗen ha weli. Ñaamɗen tew, ñaamɗen nebam, njarɗen suukara ha beltiɗen. Hande caɗele mbaɗa mbiyen, sa yiɗi yaltude ko an tan yaltinta hoore ma. Ala, wona gonga. En kettoto. En kettoto ɓe. Kala hemo ala e gonga, cuusen haalde. Mbiyata ɗum ko kaso, wona geƴƴelal. Ko mbelema tan Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sunnini e dow meɗen, mbele mbarkinen, jibinen ko barkini, moƴƴen. Dañen jam, kuufa ɓesngu ma, kuufa jam suudu ma, kuufa jam galle ma. Kuufondiren, ɗoftondiren, mbasen yeewede, mbasen tawede e galleji janani, mbasen tawede e mbaldiji janani, Ngonen yimɓe yontaaɓe, laaɓtuɓe, feewɓe, jogiiɓe galleeji. Resɓe, resaaɓe, jibinɓe, waawanɓe koye mumen. Ko ɗum woni sunna Annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Kala mo annda sunna dewgal ko ɗum. Wona sunna yo en ndesondir tan, karmondiren. Yo en ndesondir tan ko tikke tan, ko sikkeeji tan, ko kareeli tan, ko ɗawde tan, mi hokkataama, mi maayi, alaa, wona noon. Ko beldal. Jibina ko weli, neha ko weli, jogoo galle belɗo, waawana hoore mum. Ngona jontaaɗo joom galle, caliiɗo taweede galle janani. Ko ɓuri en heewde hannde, ko mbiɗen e dewle enɗam. A yiyat baabiraaɓe mi haalta heen. Wi, min kay ngal mi haalta e mum. Yimiraaɗo wiya mi haalta heen. Famille debbo o ne jaɓata haali heen. Famille gorko o jaɓata haal. Suka gorko e debbo nana e dingiral he kaɓa. Ɓe kaala nder haa mbatta haalde boowal. Heddo aɓe cuma e dewgal ngal. So caɗeele ngoni koye debbo o, heddo gorko ne suma heen. So woppi kanko, ene marsa. On waawi addoyde goɗɗum. Kono suka debbo o waawa accude. Parce que wona kanko seerata. O ɓuri loraade e dewgal enɗam. Dewle enɗam ɗe o ɓuri loraade heen, o ɓuri maayde heen. Ala pop ɗo wullitto haa marsa. Ten taw onon fof kon enɗam gootam. Jooni noon so tawii a yii mo njiɗɗa wona enɗam a resi. So welaani a acca tan yabbolol mum, no wayi fof. Won ko bonnata e mon, won mo suusata haal, won mbiyo suusata haal, ene bonna enɗam. Alaa. Kala ñalawma garɗo, eɗen keɓa ɓatakuuji keewɗi e nder on sifa. En keɓi ɗo ɓataake gooto. O suka debbo, baam makko ko jiɗɗo jaŋde. Baam makko ko jiɗɗo jaŋde no feewi. Baam makko e yumma makko ni kadi ne njiidi. Ɓii baam makko goɗɗo yii ɓiɗɗo debbo o. Baaba jiɗɗo jaŋde o, ɓiyum debbo. Ɓe njiɗi ɗum. Jinnaaɓe ɓe njettini, kaɓɓana heen tekkel. Baaba wi, "Aha, enen fof de ko en neɗɗo gooto. Kono ɓiyam o, mboɗo huni mboɗo yiɗi o jannga. Sabu leñol men ngol, mboɗo yiɗi docteur mawɗo yalta heen. Kadi ɓurmi yiɗde ni ko pédiatre yalta heen, taw ko cafroowo sukaaɓe." Holko saabi ɗum, kanko baaba o? Joom suudu makko o, kala nde jibini ɓiɓɓe, ɓe njehi to suudu safaara nokku maɓɓe, ɓe ɓenninte ko wuro manngo to pédiatre woni. So ɓe ngari to pédiatre to, pédiatre wona koye wasiyaade ɓe, "Njanngine sukaaɓe mon, sukaaɓe mon ngona doctereeɓe, waawɓe safrude sukaaɓe, sabu sukaaɓe ɓuri waggidde, climat mon ne bone sukaaɓe." Min so tawi mi fini mi dawi ɗo, ko tawten ɗo e debbo ne heewi. So tawi mi hooti wuro amen ngam fooftoyaade, so mi arti mbo tawa ɗon sukaaɓe heewɓe, leefɓe, tawdu, tampuɓe, te woni heen tawmi ko heewɓe ko maayi heen. Pédiatre o wiini. Waɗi sahaa gooto noon, ngel cukalel dewel ngel jibina. Ngel heɓi rafi gooto, o adda to pédiatre o. Pédiatre o safri mo, ene safra mo, haa yiɗori ngel cukalel dewel wi, "Min noon ngel ɗo mboɗo yiɗi. Njannginon ɗum, mbele min lomto kam ɗo, wonan mon pédiatre." Te ene waɗi haalis, ene waɗi barke, ene waɗi kadi moƴƴere, ene waɗi jokkere enɗam, aɗa safra, aɗa dañi heen ɓural, te ne kadi ko moƴƴere cafra ko sukaaɓe. Baabiraaɗo, yummiraaɗo mbi, "So Allah jaɓi." Ɓiɗɗo mawni, yontinaade jaŋde, ɓe nanni ɗum jaŋde. Ɓiɗɗo ne weli hakkille. Aɓe puusa, aɓe puusa, aɓe puusa, haa suka debbo dañi duuɓi 16. Ɓii baam makko o dokkaaɗo o, ɓeen ngari mbi ene njiɗi ɓenninde hankadi ni. Sabu suka gorko o, mawnum nan ɗoon arti, ene yiɗi ɓenninde, ɓe ɓennina kamɓe kala. Yumma o suusa haal, so haali ko contre artata e muɗum, sabu eɗen nganndi kalten ko. Baaba o wi rokka, hankadi ni. Yumma o wi baaba galle o, yo ɓe muñan en ngel cukalel jokka jaŋde. Hannde, aduna men hannde ko aduna cattuɗo. Moni fof ne foti waawande hoore mum. Moni fof ne foti waawande hoore mum saabunde mum. Sabu worɓe hannde ɓe, wonaa huunde fof ɓe njogii. Aduna hannde o wonti aduna haalis, facture ndiyam nan ɗoon, facture courant nan ɗoon, caabunde nan ɗoon, ñande kala ɗum nan ɗoon, ordonnance uji nan ɗoon, bidon nebam gasi nan ɗoon, maaro hannde feñaaji keewɗi ndemata, maaro gasi, nebam, nanngam, goɗɗum, dépense, ñande kala ko nawa jeere, sabu eɗen nganndi. Hannde ɓuri sattu fof ko dépense, sabu hannde so a itti dépense a rokki 100 walla 500, so ɓe njeeyi. Liingu wooru ne heɓa 1000. Mo nawaani haydara heɓata haydara. Fof satti. O wiya haa totten tan. O wi wadde totten e dow sarɗi, nodden ɓe, kaalden e maɓɓe ko laaɓi. Ɓe noddi suka gorko o. Ɓe noddi jinnaaɓe ɓe. Ɓe mbi, "Aha, min pelliti noon tottude mon, kono min njiɗi ko so o dambiima, o damitiima, tino ɗe ɗacce o rutto e jaŋde makko." Sabu hikka, hikka, so ɓenni mo wuuri o waɗata bac. Ɓe mbi, "Alaa, ɗum ko alaa ko bonnata." Ɓe piɓondiri heen, suka debbo hurtoyi. Haa dambiti, hocci saak mum, wattirtaade école. Bonnooɓe cokki heen. Onon kam on ɗacce ngel cukalel dewel haa jooni yaha école. Museeji ɗi ko bandiiji. Sukaaɓe worɓe nan toon, ko kamɓe njanngitta ɓeen ko bandiiji, kamɓe njaadata, bonnooɓe cokki heen. Kala jiɗa huunde boni, won bonɗo woni nder. Bonɗo, bonɗo feere nan nder. Kaaloowo ko wonaa ɗemngal mum nan ɗoon takki. Ɓe ngoni fusooɓe ɓe. Renndo men ko renndo ɓurngo hulɓinaade renndooji. Ko renndo ɓe njeyaa ɗemɗe maɓɓe de. Hoto fiiru debbo ma sabu ɗemɗe yimɓe ɓe. Woto seer debbo ma sabu ɗemɗe yimɓe ɓe. Hoto fii ɓiye sabu ɗemɗe yimɓe ɓe. Woto bonnu galle ma sabu ɗemɗe maɓɓe de. Ɓe moƴƴaani, min wi. Ɓe ngonaa moƴƴuɓe, ɗemɗe ɗe moƴƴaani. Kaalta ko moƴƴi, ɓuri heen heewde. Ko ɓuri heen heewde kaalta ko moƴƴi, yahata haaju mum. Yiyat tan sokko heen. Ɗo yiɗan fof ene yiɗi anndude sirlu janano. Te ene anndata sirlu o, wiya anndi, ya haalo, ya fena. Innde ma ñalla feneede. Ɗo ɓe njooɗi kala mban ma coccorgal. Kaala e ma, ɓe kaala e ma. Ko ɓe kaali ko fota ko pene mehe. Mehe mbimi. Ene woodi pene mehe, woodi pene mehe. Ɗen ngoni pene mehe. Ɗen ngoni ɗe ɓe ngannda. Aɓe njiɗi haalde ma, ɓe nganndaama. Ɓe pepindo fenaande, ɓe takka e dow ma. Ɗemɗe ɗe ko bonɗe. Njahata haajuji men. Kumpittaako haa kaala. Laaɓetaake haa kaala. Pondat tan dotta. Na tuttan mbiya maayi. Ngoon renndo ceer, ene moƴƴi. Ko ngoon renndo Allah yiɗi. Ko ngoon renndo Nelaaɗo Allah sallam hay so eɗen njuula, hay so eɗen mbirta. Neɗɗo kay, wutte kay yo, wutte jooɗɗo yo tawi aɗa dari. Njuulu e wirdu yo tawi aɗa feewi. So tawi a feewaani, way kono dorwuɗo, lammuɗo, wadde lati ni. Wonaa noon. Ko asli o, ngoorondi ko ma feewa. Ko ma ɓernde ma nde laaɓa, ɗemngal ma ngal suro. Jikku ma o moƴƴa. Ngannda Allah, ngannda ñaawooje Allah, ngannda Allah yiɗa ɗemngal ma ngal ko haalata ko. Allah yiɗa ɗemngal ma ngal ko waɗata ko. Allah yiɗa koyɗe ma ɗe ko njahata ko. Allah yiɗa juuɗe ma ɗe ko njahata ko. Ngannda ɗum haa gasa noon. Naatana dewe Allah. Wona rokki hoore ma Allah. Kono a haɗaani hoore ma ko Allah han ma ko. Yaawi min njuulu, ɓayde mboɗo juula, mboɗo wirda, mboɗo duwa tan gasi. Wona goonga. Ɗum mbaɗi en ngenndi juulooɓe e duwotooɓe. Kono ngenndi ɓe njeya ɗemɗe mumen. Ngenndi ɓe njeya koyɗe mumen. Ngenndi ɓe njeya gite mumen. Ko njii kala kaalat, te alaa heen kala laaɓaaɗo ko haalata ko. Ɓuri heen heewde. Haala rewat ɗo tan, ka haale ka fiye leydi so ɓooyi ka woppe, parce que wonaa no goonga. Kala ko yalti, yimɓe naata heen, cokko heen haa wula jaw, so ɓooyi wedde ɗa. Bonɓe naati heen. Iya, nde kam, nde hawnaade. Iya, mi yaara skel cukalel to sel tan, ceer. Giƴi ken hankadi bannge. Jombaajo, an kay wonaa jombaajo ni, an kay aan e museeji ɗi ndenndi, an kay aan e elfa ɓe ndenndi debbo. Ɓe naati gorko. Yumiraaɗo o ne, heddiiɓe ne corka toon e kaala. Esiraaɗo o. Haa école aji nguddi. Hitaande nde waɗata bac nde, ɓe mbii mo hankadi ni, jooɗo e galle he. ndefa, pitta, ƴooga, mbayano rewɓe galle ɓe mbayi ni. Wi ala, wona ɗum kalduɗen. Mbi ko ɗum de. Waɗi haala. Haala ka yetti jinnaɓe ɓe. Jinnaɓe ɓe gartiri haala ka. Jinnaɗo gorko o, gorko desɗo o, jinnaɓe mbiya ha minen kay komin mbi ko gonga, debbo suroto. Debbo yo woni suudu mum, debbo wata ya, debbo yo jooɗo, ɗum woni gonga. Yo jooɗo no rewɓe heddiɓe jooɗori ni, komin dañi kala peccen enen kala ñaamen. Ko en dañani, kuccen e Allah. Wonani woni haala men. Ɓe to mbi, minen ne kayne min jinno ko ɓiɗɗo debbo o, duñen mo e jangde, mbatten haqqillaji men e makko, ndenen mo, gaynen mo, dokken mo conseil moƴƴo. So Allah jaɓi, so heɓi baccalauréat makko, nawen mo duuɗe towɗe, duuɓi 7 o janga, so gayni wasata wooda ko wonani men. Mbi ala, min ngala hen. Suka debbo fuɗɗi haɓde, fuɗɗi andude e hoore mum, so hooti galle bawmumen, wiye hoot, jungo nangge artire. Ni waɗata, waɗata, école aji gudditi, jangguinoɓe ngari ñaagade, ɓay ko bac, eɓe ɗacca waɗa baccalauréat makko, ɓe cali, ha leeli, ha memi leydi. Ha memi leydi. Hankadi ni, yaware naati, konnguɗi bonɗi naati, caɗele naati, ɓe naati ɓe to jinnaɓe, ɓe naati ɓe ga jinnaɓe, hankadi ni, dewgal heddi tikke e mette e kareeli. Wonti hankadi hunde ka waɗi tandi, tandi woni hankadi ni, ala ko ɓennata hakkude maɓɓe. Debbo natti ya janngoyde. Won suka debbo gooto arno wuro maɓɓe, ene jeya e saraji wuro maɓɓe, ngon wuro, ala kalasuji dowrowi ene jannga ɗon, ko ɓe sehilaɓe. On watti so tawi janngi, neldamo kala ko ɓe jannguno ko, par ce que ɓe poti rendude classe pour waɗoyde examen to bangge baccalauréat o. On kala ko janngi tottamo, kanko ɗo jannga e suudu makko. Kala ko oye janngi so arti tottamo, o waɗa kanko ɗo jannga e suudu makko. On heɓi baccalauréat mum. Kanko e nder suunde, o waɗi candidat libre. O waɗi candidat libre. Balɗe tati ɗe, o wi ko yiɗi fof yo wat, o fayi école. Allah waɗi nde hunde gasi, o heɓoyi baccalauréat makko. Suka debbo o heɓi, kanko ɗon heɓi. O wi gorko, on kadi kam yaade hitande hikka nde, kono waɗi candidat libre. Kala ko janngirno mbaɗa jannga hen. Ɓe mballi mo, o heɓi baccalauréat makko. Omo heɗi kalten ko gorko ne heɗi kam fof ɓe keɗi. O wi, "Joni min, Allah ɓuri andu no mbami ni, mballe kam tan mi wona ko jinmi wonde ko." Gorko wi, "Caggal hande so mima ƴetti kaye, kañum e jinnaɓe fof, tawi hen ko teddi." O to suka debbo kañum heɓi baccalauréat mum, gayni, fayi bourse, heɓi université, dañi bourse mum, fayi université, janngi ɗon ha gayni. Kanko heddima e dewgal hankadi, jangde boni fo gasi. O to suka debbo gayni, heɓi bourse, yeehi caggal leydi seeɗa, arti, Allah waɗi kañum woni pédiatre. Wuro takkingo wuro maɓɓe ngo, Allah waɗi ko kañum lomtuji debbo gonnoɗo ɗon. Kañum wonti ɗon cafrowo mawɗo to bangge pédiatre. Hande, hande oɗo kalte, so mi haali nokku o, yimɓe fof ne nganndi. Ko debbo hande keptinaɗo e oɗon nokku. Kala mo safrani ɗo ɓiyum, wiyete ko sellani. Kala mo wallitani to bangge safara, to bangge médicaux ji, o ittata ko caggal leydi, o adda, omo walliti yimɓe. Gila wofɗuɓe, wumɗuɓe, ɓe ngala doole, jogiiɓe caɗeele rafiiji, sukaaɓe, pop omo na wallita ɗumen. So mi haali on nganndat. Kanko debbo o mo anniye mum ƴettono mbele wona ɗon, jokka enɗam, reena famille o, wona cafrowo famille o, hande fof boni nan ɗon jooɗi. Dañi ɗon ɓiɓɓe, Allah waɗi caɗeele mbaɗi e nder dewle he no wayata ni, debbo goɗɗo aroyi, paamodiral natti, on seera hooti galle bamum nan ɗon jooɗi, perdi fof. Se mbiyeɗe nde o ɓattaki o tan no yaari ni juutat. Kono banda men, gartiren haqqillaji men no feewi, mballodiren. Dewgal woni hen ko tontodirde. No mawɓe men mbaɗatno ni, noon mbatten. Mawɓe men hanki, so gaynako dawde e jawdi mum arti, debbo ɓirat, lalo, fenda, yeeya, kañum hette haalis he. Cubballo so tawi awƴoyi addi, ko debbo hetta liɗɗi he, yeeya, mofta haalis o watta ration. So tawi woni demowo o remoyi ha ñawli, Debbo o tawi mo anni mo kacitaari makko, so gayni, wooca, itta geɗe ɗe kala, nawa yeeya, watta e ration. So tawi o sehi gayni, addi cette, addi boɓi, addi ɗum, ko debbo o yeeyanno. Ɗum noon, banda men, ko ɓuri heewde cuɗaale hanki, so tawi wayluɓe tafi gayni, ko rewɓe jeeyanno. Ɗum tagi rendo men ene sañino, mi fewna, mi totta joom suudam yeeya, hetta e ration. Ɓayde aan hannde sa dañi ko compte ma banque mbaɗɗa, a moftata ha tiiɗa. Ko ñaagiɗa kala mbiya a ala. Ko ñaagiɗa kala a ala, ten joomum annda ko jogiɗa. Ko ɓuri en heew, mballondiren. So tawi Allah yaltinima aduna, kono ɗo ɓikkon o wawa faabade kon, natta mawnirede nden no mawnirno ni. Ndaare galleji men nden. Gorko yalta aduna, acca debbo, acci ɗum sukaaɓe tokosɓe. Ko debbo dadoro ha tiiɗa, faye nambuji walla faye jeere, ene yeeya ngam diwnude ɓe sukaaɓe. Hanki galleji kewɗi nan ɗo ñamatano. Ko ma hedde ne gaddane. Sabu baaba o maayi, ko yummo o tan goro waɗa takalti pelti ñamminde ɓesngu muɗum. Ɓesngu o ne saro, ɓe mbaaloya galle kaari en, ɓe mbaaloya galle kaari en, ɓe njaada e kaari en, so weeti ɓe ngara ɓe calmini nene maɓɓe. Ɓeen mawni hannde, jokti galleji ɗi, jokti ko ɓuri heewde. Ɗum noon wasiyam tan banda men, mi yiɗa juuta no feewi. Tinnoɗen e dewle enɗam ɗam. Tinnoɗen e dewle enɗam ɗam. Sen nganndi natti wel, aan gorko jogo haqqille moƴƴo. Gacca e dow teddungal. So tawi tan a anndi ɗum koko jogori bonude enɗam yahata, haal haal laaɓa e dow teddungal ɗacca. Anne kadi sa accama e dow teddungal, woto tikkanmo, woto tikkondire e famille o. Nangodire ngona neɗɗo gooto. Dewgal so tawi woni e famille ene weli, e wela tan. Kono weeɓaani wel, sabu bonnooɓe e nder famille e ko ɓe kaɗa ɗum welde. Mortoɓe, jogii ko pelle pelle nder, ko ɓe ngoni naafigeeji ɗi, ɓe ngoni bonnooɓe ɓe, ɓe ngoni ɓe njeyaa ɗemɗe men ɓe. Kala ko kaalɗa hannde, aha, daroy hakkunde jeere, jogoɗa micro kaala dande dow, ngannda kala ko kaalɗa, maɓe njaaɓe pirta haa laaɓa, ɓe mbatta no ɓe njiɗiri ni. Kala kaɗa haala hannde, waɗ audio laaɓɗo cer kaala. Walla jogoɗa micro kaala kadi nanngitoɗa. Sabu a haalat haala ma haa ngayna nder suudu, walla e nder galle, walla to waawi wonde kala. So ɓe njalti, ɓe ngitta haala ma kam mbeddoɗa, ɓe ƴeewa no ɓe njiɗiri ni, ɓe peewniri no ɓe kaalira noon. Ɗum woni hannde renndo ngo, ngo renndo ko moƴƴo. Renndo ngo yiɗa goonga. Haala yalta tan, moni kala wiye tut, hay gooto janngata haala ka. Hay gooto ɓerta haala ka. Mbele haala ka no wayni ne sañi? Mbele ɗum ne sañi walla sañaaki? Mbele ɗum ne sañi? Mbele nanni? Ala, ko yalta tan woni kala sengo en. Pup, ɗum de haanani. Ii, kaari wayi ko boni. Kaari ko, ka, ii, ɓe de ko Samba, kono aan a janngata haala ka ni? Yo Allah won ballo. Yo Allah won ballo. Oɗon nganndi ko kaalami ko. Hannde ko kaalten ko fof koko fuññini e renndo ngo nani. Oɗon ndaara, mboɗo laara. So mi haali, min kaali, buuɗaliru men tan. So gasi, aan keɗiɗo, aɗa fawi heen gite ma. Wona ma njaha aɗa wittoya wuro, ala. To jooɗiɗa ɗon aɗa fawi heen gite ma, ene wawi taw ko aan wuuri ɗum. Aan wuuri ɗum, walla ko ɓiye, walla ko mawni, walla ko nan ɗon tan, aɗa fottini gite. Eɗen ndaara, en kaalta. Kono so haala ka yalti boowal tan, moni fof nanngana welda. Yo Allah won ballo. Eɗen njiɗno jokkude heen yewtere nde no feewi, sabu eɗen njogii ɗo ko heewi ko njiɗen haalde dewle ɗe. So buuɗaliru men nde feri feeñi, feeñjay ɓattaake, ɓattaake men faati koye dewle, keɗki malaaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.